Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min simon e kelle gadande robinde jayndeji talata sappo e jeeɗiɗi lewru décembre 2024 bisimilla mon e kelle gadande robinde jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde rewmi quotidien jayde rewmi quotidien ɓe garti koye budget du Sénégal 2025 ɓe garti noon to banggue wonande les hydrocarbures nde lam kuɓam leydi Sénégal to banggue pétrole et gaz ɓe garti yiide wonande addi ballal mum ko ɓuuri capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi piccal nogas e tati to banggue milliard coopéraji men franc CFA ɗum de ene fada gam tigui wawde ha joni sembinde ko yete ko faggudu leydi Sénégal ɗum ɗo noon tawi e ma jeeye ha joni ko yete ko loi de finance initiale jayde rewmi quotidien arti ha joni to banggue escroquerie to banggue wonande visa goto e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni officier ji marine national ko kay tigui fawa jungo jayde Dakar Times ɓe garti ko to banggue commerce mondial ko yete ko njulagu aduna yankeru jayde Dakar Times ɓe garti ko ɓuuri capanɗe tati ujunere milliard copreje dollar ko ɗum tigui woni ko tija ɗo hitawñaji e nogas e nayi to banggue wonande ko yete ko commerce mondial ɓe garti agence des nations unies ɓe garti wonande caɗele to banggue wonande ko yete ko kareli aduna ɗi hani to yete ko guerre commercial to banggue wonande ko mbiyata ko caɗele to banggue géopolitique ɗum ɗo kala addi batte ko huuli jogade to banggue wonande faggudu adana yankeru ɗo e hitan uñaji ɗiɗi e nogas e joyi kono Dakar Times ɓe garti ha joni to banggue wonande toon to Mali oɗo ngoɗo wuuro yiyetengo Falaje to banggue wonande caɗele owninkoɓe terroriste en artude noon e ngoɗo wuuro hande oɗo saaha ko caɗele gam nadde toon kono kadi gurdam ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e gon wuuro yiyetengo Falaje jayde Dakar Times arti hen jayde témoin ɓe garti koye enseignement supérieur de 2025 enseignement supérieur 2025 à 2027 guinol golle ngol ganduɗa jagoɗo kalfinaɗo jangde towno nde kanko docteur Abdourahmane Diouf ne wayno o waɗi guinol makko golle e koytno wonande e to banggue jangde towno nde kono ɓe garti e Barthélémy Dias hanki o caggal nde wonno duƴƴal gam tigui ƴewtade ɗen golle baɗetnoɗo toon to cité Gorgui ko kattaɗo ne wayno yaade e ɗin nokkuji jayde témoin arti hen jayde liya quotidien ɓe garti koye Halifa Ababacar Sall gartuɗo e nden fenade fawande Barthélémy Dias e yidemo holko saabi jagoɗo kalfinaɗo ñawoje leydi Sénégal accude ha kanko Barthélémy Dias o waɗe sardiyanki gam ɓe ƴetta ngal pellital o arti hani e ngol itogol toon to ville de Dakar hani artude caɗele ɗe ganduɗa hande oɗo saaha fitinaji kisɗi pawaɗi e Barthélémy Dias en ƴeewoytu jayde L'As quotidien jayde L'As ɓe garti koye économie mondiale avec les plus forts taux de croissance ɓe garti noon leydi Sénégal jeeya koye top 20 ɗen leyɗele hande ganduɗa ko tijade ɓurɗe ha joni wadde ƴestade to banggue wonande faggudu mumen jayde L'As arti wonande ɗum ɗo noon ko hunde nde ganduɗa ene fada leydi Sénégal ɗo hitawñaji ɗiɗi e nogas joyyi tawi ma jeeye ɗen leyɗele ɗe ganduɗa ko ɓurɗe hewde dole ko yete ko noon to banggue kadi cembudi ko yete ko faggudu ɓe garti e Barthélémy Dias hanki o de ne wayno boowe hani e taaride wonande maire de la ville de Dakar taari ɗum ko joguiɓe nden kay kisal hadbini Barthélémy Dias kayum e conseil ji mum nadde wadde ko yete ko conseil municipal jayde point actu ɓe garti koye omo ganduɗa ko kay tigui woni Juan Branco goto ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe ganduɗa lollino ɗo e nder leydi Sénégal tawi noon ko kay tigui rewintono kam e wadde défendre landa Pastef Ousmane Sonko e yaadiɓe mum ɓe garti noon on mo ganduɗa hande oɗo saaha ko kay tigui jogui caɗele caggal nde tuma toon to leydi France yande e rewɓe nayo ko yete ko viol ɓe gartini kanko Juan Branco gam o waɗede radie e ko yetno to banggue wonande toon to France ɓe garti e yiide kanko Juan Branco mo ganduɗa ko kay tigui woni nefaɗo toon to leydi France mo ganduɗa ko kay woni hoodere ga e nder leydi Sénégal tawi noon ko gandaɗo daranade ko yete ko landa Pastef nde point actu arti ha joni e Mamadou Dia kañum e Léopold Sédar Senghor sappo e jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi ƴeewoyen jayde dépêche ɓe garti ko le jour où l'amitié est mort en politique jayde dépêche ɓe garti ko e ñalawma mo ganduɗa ko nden tigui ubba ko yete ko cehilagal tawi kadi ko e dawrugol ɗum saabi ɗum ɓe garti noon ko ha joni e lollinde natal Mamadou Dia kañum e Léopold Sédar Senghor ñande sappo e jeeɗiɗi
lewru décembre hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi on saaha mo ganduɗa Mamadou Dia kanko Léopold Sédar Senghor o fawi ko yete ko noon caɗele e kanko Mamadou Dia ɓen ɓe ganduɗa ko tigui mbiyetno funeɓe en ƴeewoytu Diainde Tribune ɓe garti koye une promesse de campagne no teni pa Diomaye Diainde Tribune ɓe garti koye kanko horejo leydi ndi e tuma tigui nde o ƴewatno ko yete ko noon e sumgoji lefol laamu gam tigui wujidde e rendo Sénégal naɓe hollitini noon ko yete ko front politique so tawi o ƴetti leydi ndi mabɓe itta ɗum nde tawno wona hunde rewde lawol. Diainde Tribune arti yiide oɗo saaha on front politique beele ɗum ala batte e ko yete noon e faggudu leydi Sénégal kono kadi ɗum ɗon ene wano ha joni maadi ko yete ko noon kala suuji cuuɗi cafrirɗi hani wiyete noon to banggue wonande duɗɗe janguirɗe ɓe garti kamɓe Tribune e koyto noon wonande ɓen ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe fiɗɗo ɓorno en garti e jertindo mo ganduɗa ko ministre Cheikh Serigne Gueye e ngal pellital ngal o ƴettuno to banggue wonande yiide ɗum ma hatti ɗo e nder leydi Sénégal. En ƴeewoytu Diainde L'Évidence ɓe garti koye coalition John Président ɓe garti yiide noon maɓe mbad ko yete ko potital mawgal ko yete ko assemblée générale gam tigui wawde daranade kono kadi ha joni e rewidade ko yetno ko on mo ganduɗa ko Ndonu Mouhamadou Boun Abdallah Dionne. Diainde Les Échos ɓe garti ko to banggue wonande forum civil ɓe garti e rapport de la mission d'observation électorale kamɓe forum civil ɓe garti e wadde ko yete ko ɓe mbi forum civil livre les chiffres clés ɓe garti kamɓe forum civil e on rapport e yiide wonande e nder temedere nga ƴettuɗa kala hen nogas e ɗiɗi piccal ne wayno ɗin bureau ji to banggue vote ɓe ɓe teskima wonande udditgol mumen waɗi retard ne wayno ɗum ne wayno leeli no fewi kono kadi ɓe garti wonande e ɗin capanɗe nayyi e go liste uji en ɓe ganduɗa ko kayitigi goto kala ne wayno joɗonto toon liste ko sappo e jeeɗiɗo tan dañi toon ɓe ganduɗa ko kayitigi mbaɗata ɗumen représenté ɓe garti hen kono ɓe garti kamɓe Les Échos e o mo ganduɗa ko Fadilou Keita gardiɗo caisse des dépôts et des consignations pellitɗe o ƴetti toon ɓe garti yiide e wonande ɓen ɓe ganduɗa ko conseiller ji technique abbinoɓe jeeɗiɗo o arti ɗum ha e tato o sembingol o mo ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal secrétaire général hani e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ko wayluji teskaɗi toon to CDC caisse des dépôts et des consignation Diainde Sud Quotidien ɓe garti koye katgol Barthélémy Dias yaade e ɗin chantier ji toon to cité Keur Gorgui oɗo saaha noon caɗele to banggue wonande kanko Barthélémy Dias ngu laamu ngu fawe makko ɓe garti ni ha mairie de la ville de Dakar katgol makko nadde toon kanko Barthélémy Dias ɓen ɓe ganduɗa ko jogui ɓe nden kay kisal kadi ni ko yete ko kanko Barthélémy Dias e conseil ji municipaux gam tigui nadde e toon to mairie de la ville de Dakar. Diainde Walf Quotidien ɓe garti koye taux de croissance mo leydi Sénégal ɗo e hitam ñaƴƴiɗe nogas joyi e netija e jeetati piccal jeetati e nder temedere kala ɓen ɓe ganduɗa ko hakkillaji mumen ene jaari to banggue faggudu ɓe kolliti ɗum ɗon kay ko hunde amnide leydi Sénégal ana wawi yettoyade toon kono Walf Quotidien arti ha joni e Barthélémy Dias o mo ganduɗa hande oɗo hanki o ene wayno police haɗimo nadde toon to mairie de la ville de Dakar kanko e conseiller ji makko. En ƴeewoytu Diainde coftal ɓalli Diainde Rewmi Sport ɓe garti koye CAF Award ɓe tawi noon koye Coupe d'Afrique 2024 mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Sénégal na joni ɗin barodi Lamine Camara ko kañum tigui ha joni toɗɗa wonde suka ɓurɗo heftinede kangue mairie ndi ganduɗa ko kay tigui woni jeune joueur tawi noon ɗum ko hanki o ɗum tigui toɗɗa kono ɓe garti e Balla Gaye mo ganduɗa arte yiide wonande modulo wona roi des arènes e dow mum kan haala ene tawe e Diainde Rewmi Sport. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle ganen Robindo Diandeji min dokkon adi alarba janggo sahore leɗɗe Allah.